assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Fouta Plus on calminama kede on juurama ngarti ha mondo ha do he jalni ko korko ngardo e galle Fouta Plus ngone salmindi gonde der gallo wiite ceen tengelle e am signor ele onon gordo camera o hande onon gon ginne camera ma ndi on ngone salminer ngone juurede ngone salmini Diom Sall anna salminama juurama e Oumou Dieng anna manama mantam e kal jeebo telo an fo on calminama on juurama on jettama on manama on mantama on ngone mawner ket hani fewi ay bisimilla so ngandum juddi jeeri kam sin haala Poulaar an cer Poulaar an metti Poulaar diggudi kalat noon on calminama on juurama on jettama Fouta Plus on mbiyam yo jaam Allah e kisal mum won e moon funnague hirnague rewo e worgo debbo e gorko Afrique aussi Amérique Europe onon fof on calminama on juurama on jettama en jetti helifaɓe men diine wonɓe nukke en jetti lamɓe men en jetti kadi auditeur uji men yeeɓoɓe en e Fouta Plus ɓe ganduɗa kala saaha eɓe jetta eɗen jetta kadi sponsor uji meɗen ɓe ganduɗa kadi eɗen ewno e Fouta Plus gam ndeɗo yewtere meɗen hande noon yewtere men ko ni darorto oɗo jibina koye Dakar en o mawnani guure men dow te eɗen gandi pulaagu koko yaaji pulaagu koko jogui doole e nder aduna he wadde eɗen jiiɗi hollir ɓuuri gonɗoɗe ɗe hanki e tani men joguino e pinal ngal joguino mbeɗa sikki onon ngal naatani koye men par ce que on ganda ngal eyi sen ƴeewi hanki tawi en naati e nder yewtere kay hanki eɗen joguino école yimɓe cikkat enen joni tubako addani école non neɗɗo so tawi en kirtima en kaari sukaɓe jooɗto koye hakkude galle taniraɗo debbo ar ayɓe portanno kosɗe aɗa andi koɓe mbaɗanteno koko wiyete palo palnaɗɗo yimɓe ɗiɗa renoɓe jogui cabbe kerloje kelle mbila mbalaji gumgal mboyi mbawi jabdal hammede miñam ƴettingel lowguel seho formum tiito naato jamguel wuyangel goɗɗa haɗumani eyyi ɗum ɗon hay minen e piiji ɗum ɗum noon minen ɓurmon fijji minen juddi jeeri onon cikkat juddi jeeri dal ko jibna e nder Dakar rek wano danaka walla jibna banggue goɗɗo taw jibnaki fof taw anda culture gonɗo fof hay so anda culture gonɗo fof kay culture nono hoton jibnaɗo culture nen ɗon ono fijirata ɗum ɗon woni sey ko wayni dow dakkere comme ko mbiyata ko jolfo wiya ko dow dakke comme ko mbiyata ko joni wona koye pinal janal ƴettoy ɗo go'o on jani ɗo non em janani ha kay pinal janal ƴettuɗon goppuɗon pinal moɗon ngal tawɗo eyyi minen o min ƴetti koko taliɓe amen min tawi onon ƴetti on koye tani janal non fof gotum rek non wona gotum wona goto fof jogui culture makko rek te piiji quoi danaka piiji im jeehi do nden gaccanmi ha hedde 10 heures im naate nder forêt o e ɓitt toon darkeseji e damarage yoɓe juddu ɗum noon ko fijir e dow dakke tojuji e ko sukaɓe fijirata rek wujjoyde darkese ko fijir non ɗum kay wona wujjude ittoyde onon gawi leɗɗe gaw ledde forêt rek ledde laam jeeyi minen fof ndendi ɗum laam kay ko jeeyi ko askan o rek jeeyi ɗum quoi ko gueɗal men quoi komin jeeyi rek jettiyata quoi ay sa yiiɗi Boubacar waaw mi haalanma hanki ene heewi ko joguiɗen pine yimɓeɓe gandaɗe sa jaaɓi noon hay tinni mbaɗanno tinni comme joni joɗɗa ha gorenam tindol gotol tindal bisimilla tindigol comme hande no andannani Abdallah comme ça sa nandine Abdallah mi haalama tindi Abdallah wawi ko tindi pawuji rek mbiyanma quoi comme goto pa so nelima ha fecca jamma wullat quoi andu wulli woyi heegam yoyi goto jour o leeli ha fecce jaam rek woni wulli woyi heegam yoyi yimɓe fof woni arde ay jaam ɗo ko woni o min de comme dewde rek comme dewde ɗum ɗo fof ko tindi ɗum ko tindol bandiraɓe yeeɓo bandiraɓe ani minen tinde men wa ɗum ko tinde ko démission ɗum ɗo jettat ɗum quoi wala famani bandiraɓe yeeɓo onon ɗum ko tindol ɗum wona tindol hande woni tindol accima haalanma haal woni tindol mbiyata ko wonɗoɗo neɗɗo wima an tawa a faami mbiya Demba e Bojel Demba e Bojel ko ɗum waji ɓe ƴetti mbaɗi Sidi e Rama Sidi e Rama Demba e Bojel Demba e Bojel
no kon Fuutankoɓe ko karagoji di jetti kadi mbaɗɗum deftere gone jangguin Chicago to tubakoɓe gujji ɗum e men walla hoddiɓe men Demba e Bojel Demba e Bojel e joni noon mi tindanma eɗen andi feera tindani gon feera Demba e Bojel peeɗi immade eɓe jaaha ɓe mbi ɓe ƴeewoyi koɓe dañi comme no sukaɓe jarani hande laaɗe tan maraka deytere wala ɗum koye boyi adun kon ɓe mbi ɓe ƴeewoyi koɓe dañi Demba e Bojel jaahi Bojel lombi bolol jungo nana Demba lombi jungo ñama gon Bojel wi min lomba nanol mi nana jaam lombo nanom mi nana jaam gon Demba wi mi rewa ñamol mi daña ko ñaami kono Demba ko kangal Bojel wi ɗum nande jaam kay ɓuuri ñamde gon Demba wi ɗum waɗi ara gostodiri aɗa andi wostodir Demba hettiti nanol Bojel ƴetti ñamol ɓe jahi haɓoye bolɗi ceerti Bojel yeeyi o ari ɓokki mawki aɗa andi ɓokki e goy tuba waɗa bawo baba eyi Demba Bojel ari ɓokke wi ɓokki yaymi tomi naata ɓokki ŋaaɓi ndeke jinne hoɗi toon jinna ko gumɗo ina wondi e sukaɓe mum Bojel ari toon sukaɓe jinne ɓe jiiɗi Bojel naati a pare noon wi ɓokki keɓirmo kiɓ ɓokki hippi eyi joni o woni toon e sukaɓe jinne ɓe seɓe ndefa Bojel nokka ɓesde kono on yiyata ɗum soɓe ñaami so jaggi jungo Bojel tan o wi ho woni an tan Bojel wi min ɓinguel ma tan o woppa kono kañum o mani yimɓeɓe hewdal kono o yiyata Bojel woni toon fayi Demba kañum ƴetti bolol nanol ha woɗɗoy dañi caali mum hoɗi ɗon haɗa andi ko ñamata haɗa andi howore e mbor ceɗɗo wiyata ko gunor tuba kono wiyata ɗum tuba howore est ce que wona cikku wiyata ɗum ko caméraman hon tuba wiyata howore gunor nu koye tubabe di wax gunor hono tuba wiyata ɗum namde yeɓeɓe Fouta Plus exact o hoɗi e mbara waɗi exact uji kewɗi pour paama an ka Poulaar ɗin ñamata eyyi Bojel yel toon fayi omo waɗi ɓellere omo yooɗi o ari tan hawre Demba wi Demba an ɗo gonɗa Demba min kam miɗo Demba homo fooƴi ha wayi nin mbami quoi fooƴi Bojel wi Demba an han fooƴi de Demba wi ittanam ɗo nguru howore itti rek Demba ngati ɗum o wi haalnam ɗo payɗa Bojel wi ɗum ɓokki kinto so ari mbiya ɓokki yaymi tomi naata sa naati mbiya keɓirmi keɓ Demba yeeyi toon Demba kepput gon ari wi ɓokki yaymi tomi yalta emin naata ɓokki yaymi titan Demba naati wonde sukaɓe ɓe poti def ɓe caggini cengle e nden ko ñiiri Demba ɓesde ha barami o hori feewa debbo jinno o defti ko gum affaire o hori ɗum feewa eɓe ñama haɓo wi jungo Demba tip o wi hoyna o wi min Demba o wi hande noon ligga ma mi ko boni ɓe mbaddi idar damal Demba wi ɓokki yaymi tomi yalta ɓokki ŋaaɓi o siwa yalta o wi keɓirmi kiɓ ɓokki ɓitti ɗum rotere Demba ndeni nder hoore Demba ndeni boowo ɗon noon tindol ngol foti ha gongol mi jittimmi onon noon tindimon no juuti ay minen waɗi ana onon noon jogui tam ana minen dagaɗo ngala tawde fewi quoi ɗum tagi on heeyi ngala taw minen tef hay somin tinni joni tinnat rek comme joni goto waji naate nder taroɗe onkata joni no mo totta o joni bammakko wurani yumo wurani no waɗat feere ho onko quoi onko no wadde no wiyete Poulaar bam onko ha honguɗi quoi walla foggude honguɗi wajo no waɗat naka sale an yumma an wiyete ɓinguel hay onon wone yewtin ɗum quoi wone yewtin honko an yumma an bamma no wiyete o wi min de nenam nde sansankimi o wi yumma noon o wi min de yummam nende yummam nde sankima o wi won mawnuɗa ɗo o wi min de mawdirabam tan gondim ɗo affaire o yawtu andi din tindi ni rabbi nedde ma jal hen kecci mum ha yondin hen tawni rabbi wa ono o jetta tindi joni kono henki men Dakar henki men Fouto tindi mum ni juuti henki men Dakar ɓurata rabbi tindi eyyi ɗum tagi daɓɓi ɗon balɗe aɗa yiɗa neɗɗo non wuuri balɗe kay non onon ɓuron daɓɓiɗi balɗe on cellani
kadi on ƴoƴani ɗo tan jiyata neɗɗo waɗa tuuba tan an joni an pourquoi ɗo neɗɗo on holliri kilot ma mbaɗa ɗam holla yimɓe est ce que ne yooɗe gorko kilot eyi haydara hen on cella ɗum wiyete pacc quoi ɗum no yooɗe gorko non ɗum kay haydara ala hen haɗa foti won laamɗo haɗa foti won imam haɗa no foti ande a wonta lamɗo ande neɗɗo sa waɗi départ ma rek ma andu ko gonɗeta sa waɗi départ ma départ ni rek ma andu an ma foti wonde lamɗo sa waɗi minen noon neɗɗo ina bona moƴƴita onon neɗɗo boni onon ko noon mbaɗon quoi neɗɗo so woni sunneni wonde lamɗo ma andu o ko joguede wonde lamɗo guil cukagu départ o moƴƴat quoi taw wona kanko wona kanko yahatto e lambuji ɗo kanko hoton pijirde kewɗe tawam toon quoi ɗi a haali ɗo tindiɗi beelani haydara wonɗo onon gueɗe mon kawruɗon koye jaman crise mondial heege leh yimɓe ayi minen tektinde amen juut aduna o wurno koye jaam idan minen e aadaji men enen fulɓe neɗɗo ñamatan bandum ñamani neɗɗo sa reemi dañɗa bando reemi dañani a ittat gawri totta ɗum wiyete caatal woni wallidde neɗɗo comme no mbetonne hannde neɗɗo waɗan partagé min mbaɗatno partagé gawri min mbaɗa partagé nayyi min mbaɗa partagé kosam ɗum leñol men andi ɗum wonno e Fouta ɗum watno enen joguiɗen valeur e nder monde he foof kadi onon julde jeeri on patnat est ce que saɗa haalda fulɓe Fouta tan poɗɗa wi pullo koɗɗo nigéria noon wadde mbiyeten ko fulɓe gonɗo masine noon gonɗo Fuutoro noon gonɗo Ɓundu noon gonɗo Jolof noon gonɗo Saloum noon gonɗo Bawol noon sa wi Fouta tan jomum vraiment wiyata émission o ko émission Fuutankoɓe wiyata kañum ala hen gueɗal wadde hay ɗin mawuji ɗen poti woppude par ce que enen foof Fouta o haala ndi Fouta wayi e nder fulɓe way ko wiide Bawol est ce que Bawol tan woni wolof est ce que Jolof tan woni wolof wadde sa wi Fouta ni a haalani leñol kaɗa ko hoɗorde eyyi wadde mbiyen fulɓe enen fof ko en fulɓe kadi enen neɗɗo men fof wonko nafatno est ce que aɗa ɗum andi wona aɗa andi wiyete jawande men noon woni tengla oɗo leñol jawande ɓeɗo joguino feere comme ko mbiyeten ko koyse technique so tawi sebbe ɓe noon mi arnam jawande ɗum joguino seɓɓe joguino arme kamɓe gonno jambareɓe suusɓe reedu wonatnoɓe yeeso sa wi lawɓe ɓen coppanno leɗɗe gadda adi inde labba nde a laboto labode woni e wolof koɓe mbiyata ko tanno suɓade ɓe laba toon leɗɗe ɗum wiya labba cubbal subbat balawo ɓoggol ngol mais wona leñol ko gollal wona leñol ko ɓe mbiya aynaɓe kamɓe jadate nayi walla aynoɓe koko waɗi jeddi ɓe mbi aynaɓe wiyete ɓe mbi aynoɓe wiyete woni won hen normal o noon bon hande so wi aynaɓe way kono neɗɗo waɗata gollal ngal e dow ma saabu wiyata remaɓe mbiyata ko remoɓe wadde ko aynoɓe awoɓe ko o foti ɗon wona sa yeehi ha ƴetti gollal ngal noon a wawa wonde ɗum ɗon quoi a wawa wonde ayno walla gaynowo par ce que sa wi komi gaynaka firti ko an won gaynuɗoma wona an waɗata gollal ngal mbeɗa andi janggani Poulaar quoi mbeɗa janggi ɗum de min Poulaar lugguide kalen noon haalna min han Poulaar lugguide Poulaar ala lugguide Poulaar ala gonɗo e seen walla catgol ni wodi lugguide ni wodi ɓurɗi lugguide an Poulaar uji ni certi de Poulaar kaale mo Poulaar mondo o fof ko goto non Poulaar mondo fof ko neɗɗo wasan nan Poulaar tan neɗɗo wasan haal hoɗo seerti non won hen mbiyata hi won hen ha ça départ mais ɗum ko gotum hi e ha kay ko ha tan fof gotum Poulaar Guine o yo Poulaar Fuutoro o yo Poulaar Masine o yo Poulaar Adamawa o yo Poulaar Fulaɗo o fof ko Poulaar saabu goto fof wiyata ko ndiyam wenene wawi onon kon culture mon on ni moƴƴuno na on jokkanno quoi on jokkanno endam social do noon minen noon goo fof adi ngala tawde fe goo fof hooram rek wocceɗa est ce que joni adon o fayi o cikkuɗa paɗon onon son mbayni ɓiɓɓe mon gaari on mbawi minen hooram rek guurat min binguelam debbam ullinguelam dawale nguelam fari hena avenir am joomi rek mi réglo ɗum ɗon joni noon minen idan sa resi debbo addi e galle miñimma wonɓe galle he debbo ma wuppantaɓe eyyi miñimma worɓe ciwa res a addi debbo
debbo foti walla wuppanama waawi joni adino change joni kon walla yimɓe onon cansi minen joni est ce que ɗum no moƴƴi hande gadda debbo an miñma ala mo haydara gueɗal non non wala hay goto ala e makko gueɗal eyi est ce que no foti wonde est ce que en ɗam ɗon hay goto ala e makko gueɗal tant que min tan o jogui gueɗel am min tan o wuppanata so pari foftoyo onon mboɗi non hay tubakoɓe noon gurdat mais minen min ƴewani tubakoɓe idaki amen aduna he tubakoɓe jalti koye amen e tubakoɓe jalti e koye amen minen fol mi cikki tubakoɓe gaddo civilisation non mi gaddi ɗo ko bone gaddani civilisation de eko tubako addi ɗo ko moƴƴi ko ɓuuri ko tawruɗa ko koreji ma moƴƴi portable uji fof yimɓe kam gaddi avion ngaji fof kam gaddi laadde ko jiita auto ji est ce que ngalan laade compiji fof e hen min de mi yan tawi mi Sénégal fewni ɗum ɗo walla waɗi créé ɗum ɗo walla surtout jahen ha Fouta kay yimɓe kam mbaɗi créé ɗum ɗo an en jogui noon lande ndiya guila bateau arañe hewanno ko nadde nder wiide yuude kamin jumdari mbadda koljo affaire yaama wadde docci kala mo wawa hen ndiyam hen hedde toon nder ɗum ɗo anantani mbi laade nde yuuɓi walla an joni bateau ɓurɗa hoola an bateau ɓurɗa hoola e laaɗe men min de kala ko tubako fewni hen mbeɗa hooli ɗum min kay ko nattima wawa hoolade ko mbi o neɗɗo balejo fewni ɗum joni noon bateau le joola hon fewni noon bateau joola tuba ko fewni ɗum hono foti yimɓe no yimɓe Sénégal naɓe mbaɗum 6 charge kam mbaɗum 6 charge mbaɗi hen dambuji keccat dambuji ɗum ɗo autoji ya andi 6 charge andi mbira o teɓi o ujunere jettat mbaɗa ɗum ujunaji tati ɗum kay wona lawol ko onon c'est l'élection moon par ce que ngala pinal mima o ɗum ɗo yimɓe temedere ujunere jettat mbaɗa hen ujunaji tati ɗum kay wona lawol andi ko firti ɗo ko firti on jooƴani onon ne on keddirade ɗum noon ala hakkude men de gam haɗa ɗimɓe o gastani non ana yawa haɓe noon min ko korka jeg kam fewni ɗo ko ɗum noon hennoto karallagal to am signor wondude e teŋel la meɗen en peera waynorade ni hande mimmo waytaki wone waɗa Fouta Plus rek on jarama wadde bandiraɓe bye bye